jam hiire moon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe dañiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Dialli Siyabo ɗum kanko e denndaangal maaji julɓe. En ngartii haa hannde jokkude ɗo yeewtere deftere nde ngonnoɗen e dow mum wiirende Danganayejo. Yeewtere wattindiinde e ndee ɗo deftere so Allah jaɓii tonngoode mum ceeta ɓiire. Goppirnoɗen ko nde ñalaande yaano ngam yiɗde resde on ɗon mo yiino to gooru maa haw waɗi sete makko, yo ɓe njaaron ngam ñaagaade on ɗon debbo. Ko ɗon goppirnoɗen nde soyru ndu haalanta ñalaande wonde waawaa resde on, sabu ko ɓiyii ko mo jibini e duhol makko. Ko ɗon ɓamtirten njokken so Allah jaɓii. Seyru ndu wiimo, debbo maa meeɗaani jibinde hettere tew, o jibini ko yimɓe no maani, a fo ko gorko, debbo rewi heen, gorko sakkii. Ɓe noddunoɗaa yo ŋarwinmo ɓee, o jiidaani mumen yumma e baaba. Annduɓe ɗum noon keewaani e wuro hee. Kamɓe tato fof nehiiɓe ko taaniiɓe, on jibini baabiraaɓe rewɓe ɗiɗo ɓee e yumma o kanko. Nde o jibini fof ɓe lombar koye horde, ɓe mberloo e maayo waraango haytina. Mawɗo gooto ina hurdunooɗo e jom suudu mum, laawol heen fof aran yarnude nayi tan haa yii horde ina haggi haggira. Gadanol ngol o ɗeɓii hulde seeɗa, kono nde pammin moomiran o suusa. Hawri e ɓe meeɗaani jibinde, ɗum woni ni ɓe dokki Allah. Ɓe nehi suhaaɓe ɓee haa ɗo ɓe cankoynoo, ɓeen ndonti ko ɓeen suhaaɓe ngoni bisniiɓe on ɗo hannde ɓee. So tawii kaaje ñaamoraako, anndu a waawaa resde kumba, sabu ko ɓiyii mo jibinɗaa e duwol maa. Yiwelee Baaba Cuun noon wii woto jawo sinnde e daande tawa kol ɓuli ina ngooti. Najoore jaggi yimɓe ɓee tan haa ko foti alaa. Hammadi Samba e Kumba maɓɓi e dow ñalaande tan ngoni e wayti. Kaawis, Pulol, Segre e Haami ina keewi ɓernde nde hawrunti fofde. To wuro ho tawi nguurdam pendel ɓuri kaara mettude. Pendel woni jom suudu makko mo haala mum haalatee o. Mawniraaɓe ɓee ko sira e takkoyel. Haydiigol gertooɗe wonti ko malli kus, bona ko wonata jeewo galle. Walla so mbabba ko arii kata maaba. Mbabba kay so jibintaa rimdiraa e furi tan ko majjude waasa yiilu yeeso. Gooto e maɓɓe fof noon ene jibinii tan, ene joowi boombi e sagataaɓe, maa mbiyaa coppi gertooɗe. Alaa heen fof noon mo pendel suusi nelde, sabu ɓe mbiyata ɗum ko jiɗɗo nelde jibinata. Ceerno Boy wii heewiiɗo galo lemminoye jowɗeele jibinaani, ɗo teeli fof ono min jowdonoo woodaani. Heewii jibinɗo gerngal donkan ɗo bookoje mum, ko ñaami e ko holte alaa nde o celle ñawsaande. Heewii jibinɗo rewindiri haa mawninoye jikki mum, cuubi fof rumminii e leemo jibinaani. Heewii jibinɗo hippii iɗi reeni haa ñimbi ngabu, haa hippitee coppi ɗali baariiji diwnaani. Nde ɓoynoo natti malli wonti coori, tawiine ko cancooje juɓɓe tiini ɗi. Ko ɓurti heewde fof noon ina hasii rufa, etee woni yimɓe ko paabi. So ndeeron kon keewi ndiyam tan ɗi ndeƴƴataa, so wonaa doondiiɗo sac lamɗam yeɓɓe fucciri. Ko nii woni pendel felliri wulloyaade so ñalaande en ngartii, walla bone ficcelaaji. So ine yiɗee ko mbaadi, ɓoyde yiɗee ko jikku, te jikku jibidinaaɗo feloore ittataa ɗum. Ñalaande sete mum ngarti ko ene njiiɓi, mettee mbelem ina kadi ɗum haalde. O fadaani nii haa weere, koye kihiiɗo kiirɗe heew, noddi rewɓe ɗiɗo ɓee baru e tawtereede worɓe mumen e ko sikki alaa pendel. Nde tawnoo noon Allah ina rokki mo hakkille, o haaldaani ɓernde, sabu jiɗɗo nanngude lella e seeno yaaraa ko seesa,
teteya elande hebbi riwi noddirmi on ko jam hay sinno won metere somi hen ina wayno min ngarti to min jano jamo do ko min ngartiri ko non ina weli ina metti sabunde gaddanmi on do ne sabino dum ko nannodemi odon do ernde hebimi weeti noddumi basu moni fof ngirimi wadande dum ko yidi koy ballal jomirado so wadi ngelobo non ko jusata kono sinno ko ma neddo fiya beddal nde waddo hay goto yida so mi jaggi tengade mi fawi e hore ko ha ittanami nangi so tawi non de buccoto ngandam telende mere burinimi sira do woni do ko beltido tan haade mi mayta sabu e miji mum nyalande ko jiddo serde pendel tan ina wada tare yirlo kidel gorel non ina hawibe kumba ardi e seto o te wadani chomci jombaajo yanti he yanti hen be jano tan ko salminoyde hay humede huma kata won nyalande jokki hala mum nyalande wi rendinimi e penda ko dewgal gondungal e gilli puddi jingona takidi minanino Mamadou Samba Diop murtude ina wiya so ala yida yida ha kangeda so kaali ngiwi heddo gilli so gilli ngiwi heddo njurum dem pejje jerjoje on haato kaali nawoje on biido dewgal non wiya besngu sabu mum wonde fandare burnde tenkude hen kono fof koy juude Allah woni sire yenana hankadi duwa mum ko jaba nyalandi jukki o wi nde penda ngarwuno fof noddunomi ko onon o wi nde penda ngarwi fof noddannomi ko onon mbadirmi dum ko holare on de ko ciernam leli jafaadu wino fofo konga holare boni ko gelende ndiyam defilingo nde ko mbiyanno don ko ketti o jibini ko fof o funti nde o haali dum tan sire e takkuyel jermini no dawaali jeedi booli ina belna o jokki nde ketti yo so pende jibini on berlotono e maayo nyalande wi nde ketti yo so pende jibini on berlotono e maayo takkuyel hapti dari ngam yeddude ndefe fiddu fiddo sernata ha ko lecce ko be addornobe soyrungu ndu helbini mo tan ndu jantini be no dum arduno fof doni don no ber ndaw makko irti o fukku ye leydi ndefe ko kawrude lajal sira dogi yalti galle yimbe ngabbi hen wi debbe be njagga dum tan e timpu yari dum de woyno ngoni goru on jamma sawarella wuli ala nanki hunde wonti tan ko halata ko tejjata pittali didi kalkima kono kadi tari kalkinodi kalkitima suni e weltare fof kawri di nyande hen e lamorde ho ko neddo suni ko fof e sankare rewbe didube so mi jima ko be mbadi ko kadi biyebe kandi hen heddi tan goro fof ina sabbiro no muccude newga jabbe yarti feccere birdugal follere nde wadaa suhara de janay se hulti nyalande filliri darnudu koyde leydi sabu tuubu so ala duhol ko neddo wela fof habiran dum sa yebiraama hundi non findi subaka tan waylo sowru mbaggu ina adda ngagni kono kadi so yumma woni ngeloba baba woni nyamala jomuni ene wawi wasde fudde jongoni kono wurdi jum buddum darndi waɗi mo fellidde wonde ñaako hayso filama kam o womba ko woto wumɓe mbiide ina mbatta jumdi ko gañam tumagu e kala bantayagal hewde e leydi he
humpi mo non ko mbele ko ko welliri yimbe be ko wadi non walla ko batte laamu bennugo de tawno ko heedi heedo wonno don hade mako arde won tan neminobe wobbe ko bittabe hamjaabe tawno de ko buri hewde e ngalu ngodango ngu ko jencudi warnyandi mumen jardo kore lode non ha watti munnude futtini jiti tappi juude woni e yolade hay to ko ngelendi labbi mbedda dum jaggan hen hege tampere bitende wonno kewirta e rendo ma wattu jarande yimbe mum hay yobondirde fikkali haliyan ko be ina mbiya mawdu jom duubi cabande jeedidi e jangude reeni fannuji jeedidi so kawri e jiilido e aduna he hakke duubi jeedidi njoddima ndonkata ko kali sinno ko be kaaje kaarane kay ko saggina e dow majji fof so defta majjire ko ni woni nyalande felliti hokkude laamu kesingu mbaadi kesiri o soti goomu diisnondirteeɓe ko jeeya e mum mawɓe yaaroɓe duuɓi capanɗe jeegom fay dow e jannguɓe e jannguɓe sariyaji e ñawoji aduna kuule lelna goomu ngu rokka ndimagu ñawde kala luural ngam wallidde ngu e golle maggu dude cosa ngam habde human binnaku laabi faggudu kisi lelna ngurdam e nder sawrella wayli no fewi ganyam tumako iwi hasidagal woddiri peje bonde ngasa ngubba wala yimbe be nyalande beedi pendel hippi besumo ko don tabiri gongugol kongol haliyanke men Mamadou Samba gise jangina nolo to bogge diido sa tawama do neddo wirnate a ƴeewi to ummino ma famdo yolnde hakkunde do ko do hani gollete nde gollano leñol ma hakke doole ma nde sana aduna ha abada ina siftorma ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo deftere danganaye jogati deftere danganaye windanno en ɗum ko mawɗu men mallal Samba Guisé cuuɗi men gijulon tarananon ɗum ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye to cuuɗi men Horkodere Allah jaramo jarama.